bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire mon en garti hannde oɗo ñalawma talata jeegom lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi addan ɗon habruji moon e ɗemgal Pulaar toon to Philadelphia hono kanko vice président Kamala Harris ene wayno o ari toon hannde omo addi holmo suuɓi yo won vice président makko ɗum noon kanko Kamala Harris nde o naati nde ene wayno ko yimɓe hewɓe o tawi toon to Philadelphia to donc ɗum ɗo ko kanko Kamala Harris ene wayno ko kanko présentanno yimɓe arnoɓe toon to Philadelphia ɗum noon ko pottital makko kanko e team Wales ɗum noon ko neɗɗo mo suuɓi yo won vice président makko ko on ɗon ko kañum woni gouverneur toon to Minnesota cuɓugol oɗo en addi kadi weltare mawde wonande kamɓe démocrate en surtout kadi leydi ndi ha yimɓe ɓe gona démocrate en ene wayno oɗo saha joni yinnoɓe wotandemo kanko Kamala Harris ɓeydima kadi weltare ma en ƴeew ruttade hol kanko team Wales e ƴeewen kadi holno cuɓugol ngol yaari e tournade kadi e galleji jandiyankoji tawnoji toon ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗe surtout guila ñande aljuma nde samedi e dimanche toon to galle makko kanko vice président Kamala Harris donc hono kanko team Wales ene wayno ko sakiri ko kanko woni gouverneur toon to Minnesota ɗum noon ɗiɗaɓo mandat makko ɗiɗaɓo wonde toon gouverneur ene wayno fuɗɗi wonde gouverneur ko hitande o fuɗɗi wonde gouverneur ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɗum woni mandat makko gadan taw gonno toon gouverneur o ene wayno wi wonde ko wontata wonde gouverneur hono biyete kanko biyeteɗo Mark Dayton ko nden o fuɗɗi wonde kanko gouverneur kanko team Wales caggal muɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kadi o wonti kadi candidat kadi o hawi ene wayno ko toon to Minnesota ko kanko woni gouverneur toon ene wayno kadi o watti état Minnesota foof état démocrate kanko no e nder gurdam makko d'abord di omo yaara duuɓi sappo e jeeɗiɗi kanko hoore makko naati armée o naati mo woni garde national o waɗi e garde national kene duuɓi nogas nayyi caggal muɗum noon sibabude o jangguino école pour wonde jangguinowo ene wayno koye nder école aji he ko don fotti e joom suudu makko kadi ɓe mbawi o wawi kadi ardade pelle kewɗe surtout pelle ko parɗe e sport ene wayno caggal muɗum e nder hitande donc kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom ko kanko hoore makko o woni o felliti kadi yaade jeeyade toon to congrès no woni suudu représentant ji tugui hitande o ƴefti o wonti représentant ko ñande 3 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi jeeɗiɗi ha 3 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ene wayno ko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ko nden wonti gouverneur bon donc noɓe mbirni ene wayno kadi kanko ko ɗum Kamala Harris yinno kadi ko joguiɗo expérience yinno kadi ko tubak taw ko gorko kadi ene wawi bawɗo wallude ɗum e surtout état ji ɗi ganduɗa henna ɓeɗon tubakoɓe ne woni ko wayno Minnesota ko wayno Michigan ko wayno Pennsylvania e ko wayno Georgia donc ɗum o daña kanko kadi ene wayno ko kadi sifaji makko kadi ko neɗɗo joguiɗo petelaji kadi ko baño kono noon ko neɗɗo kaɓeteɗo sibabude hol petelaji wona neɗɗo foof foti sodde ɗum e kadi petelaji wona potani sodede pour civil en contrôle ɗum e kanko kadi ko neɗɗo kadi joguiɗo jaɓɗo kadi programme uji ɗi ganduɗa kanko Kamala Harris omo yiiɗi ɗum ene jaaɗi ɗum programme uji wallude won sukaɓe surtout miskineɓe heɓde kaccitaji e nder école aji walla heɓde ñamele e nder école aji taw ko laamu yoɓata wallude kadi ene wayno ko rewɓe kadi jogade droit safaruji koye men ɗum noon surtout ne jeeya hen avortement ne jeeya hen kadi koɓe mbiyata gueɗe ɗe ganduɗa haɗoɓe rewɓe jibini e wallude kadi surtout en assurance médical taw yimɓe fof ne keeɓa ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en jeeyade ko en Obamacare en e surtout kadi ko fati petelaji contrôle ɗum pour wona neɗɗo coodowo petelaji foof taw ko ene waɗe ene ƴeewe histoire mum so tawi ala caɗele ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna kanko Kamala Harris somo sohli ɗum donc ko ɗum waɗi e nder yimɓe tati heddunoɓe kanko Kamala Harris ɓe o fotanno henne ɗe walla ɗaminnoɓe goto ma suuɓo wonno ko kanko Tim Walz gouverneur mo Minnesota kanko Josh Shapiro gouverneur mo Pennsylvania e kanko kadi Mark Kelly sénateur jeyɗo toon to Arizona kono ene wayno ko sakkiti ko henna ko yimɓe foof ene joguino ɗama muyi wonde ko kanko Josh Shapiro mo ƴefte kono noon en tumnade kadi habaruji ñoteɗi gumiɗo toon e nder entretien ji kanko Josh Shapiro ɗi wadde surtout yimɓe ɓe ganduɗa wonnoɓe toon walloɓe mo kanko Kamala Harris pour
wayno ko d'abord ko kamɓe démocrate en ko ɓuri heewde en ko progressive en ɓe mbelaka Josh Shapiro sibabunde position ngaji ɗi jogui pour support mo waɗanta Israël e surtout en taw kañum hoɗum ko juif ni kono noon support mo waɗanta Israël o ene wayno ko hunde ɓurtude surtout en won haalluji ɗe o haalno ko fati seppoji bonnoɗi taw ko étudiant bonno ɗum noon hollude météo men ndeɗo haare wonde hakkude Israël e Hamas ene jeeya hen kadi gueɗe ɗi ganduɗa kanko hoore makko kanko Josh Shapiro hande tugnade haalluji kalte toon to état makko Pennsylvania to hawnaki ni ene ene wayno hayso toto ƴeftanoma yo won adjoint ala garantie gonɗo wonde mo wallu Pennsylvania pour ha kamɓe démocrate en keeɓa ɗum saabu omo weldani e yimɓe jeeyaɓe won syndicat ji ko en syndicat ji jangguinoɓe ene jeeya hen gueɗe kadi ɗi ganduɗa ene kanko Josh Shapiro hawnaki kadi wonko yawini e ko fati hollo rôle vice président ene wayno kanko hoore makko mo joguino ko addi Kamala Harris ne wiya wonde ko candidat kan hawnaki mo faama wonde ko mo tuuma mo joguino anni wonde candidat ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗi ganduɗa kanko Josh Shapiro ɗum yaltinimo hen hono kanko noon Mark Kelly ene wayno ko sibabude tan affaire o ala expérience no fewi e kadi ene wayno ko état Arizona o haysinde ko leydi république heewani no fewi e yimɓe ɓe ganduɗa ene délégué ji taw ko kamɓe démocrate en il faut ɓe keeɓa Arizona pour ɓe mbawa gagnade ko ɗum waɗi donc kanko gonɗo jeyaɗo toon to Minnesota hono Tim Walz sibabude caractére uji makko foof d' abord ko neɗɗo ko tubak ko gorko kadi mo jaaro e duuɓi capanɗe jeegom e kadi ko neɗɗo bawɗo e haaldude républicain je démocrate ene foof sibabude expérience makko ko ɗum waɗi Kamala Harris ƴeftimo donc ñande dimanche nde ha dimanche jamma ene wayno ko kanko Kamala Harris kanko hoore makko o décidano holmo ƴeftata kono ene wayno ko ñande altine hedde 10 heures ko nden o felliti o noddi hono Tim Walz ɗum noon gargol makko toon kanko toon to Philadelphia ɗum woni ɓe potti toon hannde laawol goɗnol ene wayno ko hiisa yimɓe wonɓe toon to oɗon université ɓuuri ujunnaji 10 taw ko yimɓe arɓe toon dañɓe nadde toon e ɗum noon ene wayno ko ɓe kaali o haali haaluji kewɗi ɗiɗi haalni hen kadi ɓe kaali ko faye programme maɓɓe kanko Kamala Harris kanko kadi Tim Walz ko wallude Amérique beele ko wiyete futur muɗum miijade hen liggade hen beela leydi ndi ne yaara yeeso wona ruttitade caggal e surtout kadi ene wayno ko wallude Amérique yimɓeɓe foof kawrita wallude Amérique kadi ko kisal wooda e kadi ɓamtare wooda e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ne wayno ko kanko Tim Walz won haalluji ɗi o haali ɗum wonde toñat surtout en tolno makko hono kanko JD Vance o wi wonde ko mo heppi wonde o fottata e oɗon e débat ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi e yimɓe jandiyankoɓe koɓe kaali ɓeydedemo e wonde ko jaadiɗo hono Kamala Harris ɓeydi kadi ñaññidde démocrate en ɓeydi ñaññidde kadi leydi ndi tan 10 heures hande tan ha yettanma 6 heures kikiɗe sibabu no ɓeydama pour wonde vice président kanko Kamala Harris e kanko Tim Walz ene wayno ko e nder tan kikiɗe donc tugui tan 10 heures ha yettanma 6 heures ɓe mbawi rendinanede kene ɓuura million ngaji nogas tugnade kadi e ko CNN report donc ko ɗamina hono kanko Kamala Harris e kanko Tim Walz eɓe ɗami en ɗamina balɗe garoje ɗe ɗum noon hawanaka balɗe sappo garoje ɗe maɓe jeeya ɗiɗo état ji donc Pennsylvania hande ɓe jeeya to Wisconsin ɓe jeeya Michigan Georgia Arizona ɓe jeeya toon kadi to Caroline du Nord caggal muɗum kadi ɓe jeeya toon to Nevada ɗiɗo état ji foof ene wayno surtout ko wayno Wisconsin ko wayno Michigan ko wayno Nevada Arizona ɗe ɗiɗo ko état ji hawnaki kanko Kamala Harris omo sohli gagnade goto e majji surtout ko wayno Pennsylvania ko wayno Wisconsin e Michigan so dañi ɗiɗo o dañi Georgia e wonan président donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko Kamala Harris kadi ko siftinde tugnade kadi no CNN haaliri nde o tugnan hande CNN ko reporti hono ko kanko Josh Shapiro d'abord idi arde o yetti no feewi hono kanko Tim Walz o yetti kadi Kamala Harris o haale maɓe haala mbaɗka fayida caggal mum kadi yiyama toon wayno ko yimɓe waɗɓe taw ko yimɓe démocrate en surtout ko wayno kanko Fetterman on kadi ko sénateur jeeyaɗo toon to Pennsylvania yiyama toon kadi hono kanko Bob Casey kañum hoore mum ko sénateur jeeyaɗo toon to Pennsylvania
ko teskirata ne wayno ko campagne maɓɓe ɗo yarata kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris campagne maɓɓe ne joguino kono wona $274 million ɗum noon e wayno ko hakkude janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati e juin hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi kanko Donald Trump ne wawino rendinde $117 million ɗum noon ko ɗum o joguino ene wayno donc e nder lewru juillet kadi ɓe mbi wonde ko tugnade ha hande Donald Trump rendinino $127 million ɗum noon surtout ko caggal nde ɓe mbaɗi convention donc ene wayno ko kanko président Joe Biden e campagne maɓɓe ene wayno ɓeydino e kalis mumen o kene wona $96 million yante o to kalis mum jogino $134 kono enen kanko Kamala Harris nder jonti ɗiɗi ɗe o fuɗɗi ɗe tan ko adi hande o wawino rendinde 3 million ngaji sappo ɗum noon ko e nder mois de juillet tan ɗum noon kadi ko ɗum noon kadi garɗo caggal convention ɗon ɓe jarata oɗo saha joni hande noon sibama no ɓeydi hen Tim Walz wiyama wonde koɓe mbawi wallede ken ɓuura million ngaji nogas kanko ko wawi wonde fof e ma ƴeewe oɗo saha joni no yimɓeɓe mbayi ñaññude ni hawnaki ƴeewe ma sondage uji change ɗo e janggo e ɓawo janggo kono noon ko ene wayno ko journée uji kewɗi ko reporté mbi wonde kene wona 14 ujunere ha 16 ujunere ko ɗum woni yimɓe arnoɓe toon hande e nder ngal ɗo potital kanko hakkude makko kanko Kamala Harris e kanko kadi Tim Walz réaction ngaji e leydi ene wayno ko kamɓe républicain ji surtout kanko Donald Trump ene wayno ko ƴettoje goni toon hande ene wayno ko yeeɓa toon to Fox News e yeeɓa kadi kanko JD Vance o fuɗɗima haalde haalluji ni e nder Fox o wi wonde o wawi noddude honno Tim Walz yettude ɗum e kadi donade ɗum wiide wonde ko ene wayno ko kamɓe ɗiɗi fof goto mabɓe fof ne heppinde fottata e goɗɗon ko fate débat Guard member, teacher, and coach. Harris says she chose him for his record on labor, protecting abortion rights, expanding background checks for guns, and his history of working with GOP leaders to get things done. ko wawi wonde fof janggo ma en gartu kadi habaruji men parɗe e ɗiɗo campagne kono en wayno ko kanko jaship e kanko kadi Tim Walz e kamɓe fof en wayno koɓe continueɓe kamɓe fof waddude campagne pour beele ɓe mbawa ɗuminde en wayno ko woni message mabɓe oɗo saha joni ko yiide wonde ko min gartani min duttaki caggal min duttaki gueɗe baɗɗunoɗe hono yennude hono kanko Donald Trump ko weltare mawde wonande kamɓe démocrate en e oɗo saha joni ɓe jartan noon ma en gartu janggo so tawi Allah jaaɓi habaruji men parɗe États-Unis ko ɗum wonno ko joguinoɗen hannde ko fate habaruji mawɗon e Pulaar en mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi ma en gartu on jarama